machallah no gal onaɗa selli an koy hande mi weltima koy ayi ha an tan ha ɗo hen no bayla waɗi mawɗum ni ɗum selli kam mon ɗon tan mon ɗon ande tan ɗon bayla kam aɗa ɗum tan no wayni ko bujirira na onaɗa selli ham ko tawi gadaji hankkadi yettere Allah jam woni gal naɓo haalis ab kalis o moy jam omo selli kam omo selli ko mawɗum to woni mon ɗo e galle kam woni yala ab kalis kay ko an namdete ɗum ab kalis kay ko galle mon tan wonata kadi abou kalis faat abou kalis komin mbari yiɗ ɗum hannde woni lew yi habram astafurlah ɓuri ni woni lebbi tati iko kar woni abou kalis ala faali subaka maro abou kalis yi abou kalis no way wonde galle mon no wuurde toon e lelade toon ni mbiya abou kalis wayri galle mon ito abou kalis wayri galle mon holto wonata faari ko ɗum woni koyɗam ɗo noon hannde ko ɓuri addudemi ɗo en aɗa andi kam nguɗo ndungu e ɗeɗo ƴiwole e ɗeɗo ndimeje ne wayi hewde e ɗe ɓakke taɓademi ga hirandam nde ko hammadi nangganimi ɗum mbimi tan ko yo jagganami hirande joni joni mi yaaha galle mon mi ara a faami abou kalis faari wattu hakkille e hoore ma min mi tampi abou kalis aɗa andi kam hewɓe nan ɗo cikkata ko kanko resi kala mo pottumi kono wonir galle ni tan kala mo pottumi walla kala garɗo yan wiyata ko an kam gorko ma o jotta yoɓata ko jahowo mo yi foof tan ne saɗɗilo te debbo kam kanko woni tan ko yeeyata ɗum sa boɗajo seeɗa o yirta ɗum kanko yitere makko ha ɗum ne faari mbaɗa haala ma wattu hakkille e hoore ma fawa hen ko tiiɗi kadi degla ɗum gila law ala ɗum kam kadi jo wona ka onaɗa andi kam kene accandami hirandam joni joni ɗe ɓakke ɗum ne hay asman koko ƴiwni saabu mi sa yimɓeɗa araga ko ɗum ay ñanden mi yino ɗo ha ƴettumi bagage am mboɗo yaaha Allah no wawiri yaade ni yaltinimi hen ko joom galle o ko Abou Thiam kañum ari ha ɗo tawimi ɗo mboɗo yaltini bagage am fof mboɗo yaaha waajimi ɗo yaltinimi e seydane ɗandi kañum kam so nangui neɗɗo tan hankkadi darot ala ko haalani e aduna e moƴƴere Allah wimi kanko ko galle mon tan wonata wala banggue goɗɗo so wona galle mon heftimi tan kam ha gartumi e hakkillam arte hooram kayfimi yaade kono ɗo hande kay ko hande woni hande mbiɗa haalanma noon mimi o hawara Abou Thiam e hoore mum wayri yiidemo e guite makko te faati hay sa yino gardumi ɗo ni aɗa andi ko tampudemi e yidde kadi ko yo haalandema hunde no wayni boɗani ala fof ko ɓornimi ko ayi hen ko nandi haydara hen ala hen ko nandi ko heñaram tan e hepperam e yidde arde haalandema Abou Kalis ko woni dow mum ko o wona neɗɗo o wona bandum de faari wattu hakkille e hoore ma min kaldadde eyyi min noon mbaɗami yaaha ngol ne ɗum ne ngol somi yeehi mi suurtatako ngol wona cuurungu somi yeehi ko laakara ala mi artata woro suuru ay suurade ngol mi artata woro suuru kono mbaɗa andi kam fof hen ko tiiɗi wona kirene jam koɗo ɗon jarata a jarama bari ko tiiɗi kay gandira hono noon kam koy ganda gorko kam a ala ɗum te o sa fowani hen ko tiiɗi ganda ka pertuɗo a jarama mi salmini ko boni ha boni salmini bayla jarama korere koni bandiraɓe ɗum ɗo koni hulɓini koye min de abka ɗo kam hankkadi ko ɗo laaɓi ser ariɗo laaɓanno hande noon mi suutotako kala ne mboɗo yalta galle o ngal tawtata ngala tawa mi yadane danda min mi maayi bone mi maayi bone mi dorima mi lebtima min fo mi natti wonde neɗɗo mi urani neɗɗo mi safani neɗɗo min mi borama jogori ko hanguede goram yaade galle tan an goto aɗa wullo tan aɗa luuka an kam ɗum woni bari peccimi an Amadou dande feccere ko bonde peccimi ala no feccera ko bonde Amadou min mo peccimi o min koye mette tan gondumi wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kiiri ala ne dañmi jam Abou Kalis hankadi koko bokkiti gadaji koko taƴi ɓoggi hankadi jiiɗaɗo kanko garɓe ƴeew to woni kanko mo garɗa ƴeewdo mi anda to woni o wonanno ko galle Abou Thiam min ko toon wiyanno omo wona joni o natti wonde toon hay goto anda to wonata ko mona yahat tan Kalis nan hen waɗa e poos mo hawri kala o nanna junngo e poos o itta wi ɗum mboɗo yiɗan ma e jawdam he mboɗo yiɗi ndenden jawdam ndi ɗum wona golle min mi yiyata Abou Kalis jamma mi yiyata ɗum ñalaw mi yiyata ɗum subaka mi yiyata ɗum kikiɗe min komi joom suudu makko mboɗo hani to jeejimi fof mi yeccitomi yiyamo kono ɗum ala hen ñanden komi dendini ɗo bagage am ha rendi mboɗo jogoriyade hawre Allah addi ɗo Abou Thiam ala ko haalani yottimi kono hande kay komi jahowo hande kay so yettima ɗo tan ko lahara min kay min nani ko kalɗa ɗo joni ko ñanden a wiyeɗa yaha Abou Thiam ari joɗɗa ayi ɗum ɗo hande noon probléme o foof ko joom suudu Abou Thiam o ari ɗo ala ko heddi Kadija ala ko heddi wi galle mumen lebbi tati hande ko Kadija kalta Kadija hay ɗum darde tan ko fenani
kadiji ko penowo jamma ko penowo ñalawma kadiji kadi ko naafiki ɗum ɗo fof kadiji no wondi hen ay rewɓe abou ɓe mi haalanma gueɗel gotel noon hayɓe abou jiidi yumma e baaba garata ɗon ala ko haali ke sehilaɓe abou gorko ma min gandiri ɗum tan ko nunɗal e jaam kadi ko gollowo ko liggotoɗo goo hay goto andirama ɗo cahani wuure ɗiɗi o abou thiam mo jiiɗa o ko gorko moƴƴo dimo kono ala rewɓe serdoɓe taƴoɓe naafigueji o jogui fenoɓe jasɓe ɓen saɗa dawa so hawre mabɓe rutto a hayri dañde ko jillotoɗa ko ko noon Allah waɗi ɓe gona yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓeɓe Allah huuɗi goni kamɓe min so min wonno abou thiam o libéré ɓe lawol goto serbe kamɓe ɗi fof reso par ce que ɓeɗo wonno hakkude ma e yimɓe taƴoɓe enɗam ɓen oto wondi mumen aɗani kay abou thiam neɗɗo kiliɓe a yaani tawma ñande kada sutorowaji ma jooɗi ko ɗum o andira ko noon heewani noon couple weeɓani no wayni dañde debbo baɗo hono ko weeɓani ɓe rewɓe ɗo jooɗo denko ɗo ayi ɗo denko ɗo kala ko manquirema sa muñiri Allah ma ɓesgu ma ngu yobtane ɗum ha timma debbo kala ndi muñi jooɗi e dewgal mum o muñiri Allah suka makko ma poftinoymo janggo ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hoore ma nde debbo foti toujours kala nde fini subaka waɗa ɗum e hakkille mum ay min joni aɗan ko addino hom ɗo aɗa andi addimi ɗo somi haalni ɗum mandu gorko ma wona caha min addimi ɗo ko gorko ma ko gollowo ko liggotoɗo ko tefanke mbiɗa jogui jawɗi jeeyiride te somi waɗi jungo ma ko joɗɗi jara jawɗam nen ɗo ɓe jogoto ɗannade mi hayti mi ittama hen jawɗi moƴƴi mbaɗi fayida nen ɗo ɓe mbi kam kanko jawdi ko amo andi client ɓe amo andi yeey amo andi tefankoɓe ko neɗɗo bawɗo golle ɗum addimi ɗo pour ma addi ɗon tottandemo jawɗi ɗi o yeeyanami ɗum a faami mi tawanimo ɗo tawi aɗa haala ka ɗo haala ka wona gonga haala kalata ka wona gonga wattu hakkille ma e joom galle ma oto heeɗo koɓe kalata ko koɓe kalata ko wodani koɓe naafigueji koɓe sernoɓe koɓe taƴoɓe somi artu noon somi tawimo ɗo walla mi mbiyama so ari wiwumi arin ɗo ala fad hawara ala so ari wiwumi arin ɗo wiwumi arin ɗo aɗani wiwumi arin ɗo e on saaha kalanama ko addumi ko kadi hokkuma hoorema jewte oto ɗongomo oto won banggue maɗa o huula walla o faya so ari jaɓɓomo ittu ndiyam dokkamo yewtude makko yejjiti ko ɓenni ko anani tinno sabu Allah mbaɗa anani a jarama no fewi Muhammadu Rasulullah ko woni bonanani min de ɗum ɗo joni so tawi wonano Allah no Amadou Kébé ardi ɗo ni yaltinimi oɗo firina o seyɗane mo gondunomi seyɗane ne rondimi tan ha paami dow so tawinomi ɗo hande tan mi yanade makko te ko ceergal tan wonno hakkude amen hande min ceerat tan goɗɗum ala maslaha ala yewtirde ala nandirde ala famodirde ala ko serde tan kono noon ha joni de Allah ko moƴƴi Kadija noon Kadija min baddi combat min mi anda holko yiɗir yaltinde min nduɗo suudu ha te mboɗa yanana oɗo jeewo makko yaltata hen ɗum ko feere ɓamdade kono noon ko mine mabɓe kala ko wone lahal ma juuɗi jiitu